Ha woyla leddi Cameroun, soja'en faddotooɓe fitinaaji ko rarani Boko Haram barama ha yanuki pirowal. Ardiiɗo soja'en mawɗo biyeteeɗo Général Jacob Kodji laatino ɗon nder pirowal majum e hanyum fuu laati nder soyuɓe yonki. To asar ɗo waɗi ha nokkure Bongo ha seɓa to woyla leddi Cameroun dow dillugo maagal ha babal resugo dabbaji biyetengal Waza dow kuugal faddago Boko Haram. Ha boliɗe soja'en mawɓe maɓɓe ɗiɗo ɗonno nder pirowal majum e non bo soja'en fahin ɗiɗo laanyoɓe pirowal majum. To diga ko haɓre Boko Haram fuɗɗi ha leddi Cameroun, Jacob Kodji laati mawɗo soja'en arandejo mbarego ha haɓre majum ɓawo ɓesdanego mako mangu ha kuugal diga hitande 2015. Ɓawo lamminego ardiɗo leddi Gambia keso biyeteɗo Adama Barrow ha leddi Senegal be wallinde ardiɗo leddi Mauritanie biyeteɗo Mohamed Ould Abdelaziz e ardiɗo leddi Guinée Conakry Alpha Condé, Yaya Jammeh jaɓi accugo saare laamu ko ngam kawtal lesɗe duniyaru e non bo kawtal lesɗe Afrika hirnangeri be wi'ugo mo wala ɓilla ko ɓe tammi waɗugo mo. Yaya Jammeh tawi ndigga o acca saare laamu o hota lesdi Guinée Équatoriale e nden bo ardiɗo leddi Guinée Équatoriale jaɓɓi mo be juuɗe ɗiɗi. Jonta Yaya Jammeh ɗo tawe ha birniwol Mogamo. Hunde bande ɗo laati hollugo narral hakkunde lesɗe Afrika. E nden bo ha lesdi Gambia bo Adama Barrow ƴewniti wurtinoɓe leddi e wartugo nder leddi muɗum. Fijirle tamre kosɗe jardugel ngel Afrika nder leddi Gabon hitande 2017 ɗo tokkitini jahargal muɗum. Amma be soyde leddi Gabon latindi leddi mapindiri ha wakkatire nde. E non bo leddi Côte d'Ivoire jogindi jardugel ragareyel. Non bo leddi Algeria latindi lesdi tammandi masin ha wakkatire nde. Nder lesɗe 19 yalɗirɗe ha nokkure nde, joetati wurtinama, lutti joetati ngam pijirle tokkiɗe. Lesɗe ɓurduɗe waɗugo biji laati lesɗe Congo Démocratique, leddi Sénégal e leddi Tunisie. Lesɗe ɗe kala ngori fu ɗo mari biji joego. Leddi Algérie be biji jowi tokki ha ɗiɗaɓum. Leddi Burkina Faso, Maroc, Zimbabwe ɗo mari biji nayi e non bo ko tokki ha yeeso. Ha lesɗe ɓurduɗe aynugo laati ɗum leddi Misra hosay bire ko woore. Leddi Ghana hosi bire woore. Burkina Faso, Cameroun, Gabon, Mali, Maroc e leddi Sénégal bo hosi biji bakin ɗiɗɗiɗi. Nonnon bo ha ragare ɗo tawe leddi Zimbabwe be jaɓugo biji joetati. E non bo lesɗe 16 cendaɗe nder geɓe nayi, yeɓre ɓurdude waɗugo biji laati ɗum yeɓre ɗiɗaɓre be biji 21, yeɓre tataɓre biji 14, yeɓre arandere biji 11, e non bo yeɓre nayaɓre biji joego. Ɗum fu majum biji 52 on waɗa. Ha pijirle nayi dow nayi hande 28 lewru silo ɗo, Afrika hirnangeri Burkina Faso hawtade Afrika woylari leddi Tunisie tammi fottugo ha birniwol Libreville. Non fahin bo Afrika hirnangeri fahin tammi hawtugo e Afrika cakari leddi Cameroun ha birniwol Libreville majum. Jango 29 lewru silo, Afrika cakari fahin hawtade e Afrika funangeri leddi RD Congo e leddi Ghana ha birniwol Oyem. E nden kadi pijirle cembiɗɗe tammi latugo hakkunde woyla e woyla leddi Misra hawtade e lesdi Maroc.